assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ayaw pindi tv bisimilla moni roɓindu jandelu moɗon weltare min dañta e huccide e moni kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide e mon e oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan juma moubarak yo allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon wonama e jettode seren ɓe min jittaka e laal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye sénégal e aduna o foof ha ɗo mboros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen sénégal e aduna o foof ñagade tan coronavirus yo hollu aduna o caggal wona duwaw jaɓaɗo yaɓate oɗo aljuma hande ɗum noon en batta sanade ɓuuri tengtude e jaydeli hande ɗe oɗo subaka aljuma hande ina jeeya hen konguɗo gardiɗo leydi ɗi ma tawe nder jaydeli ɗi ha surti haala e banggue lulliɓe kono kadi khalifa sall kañumne arti tan e konguɗi goɗɗi kañumne e banggal gongal mamin gar hen joni joni kono kadi cowalla haala dañɗo toon to ganduɗa kañum woni diwan mo poste kañumne ma en gartu hen saabu nene jaydeli ɗi e oɗo subaka aljuma hande en batta sona udditude e jayde enquête jayde loskono noon arti tan e oɗo subaka aljuma hande e soyin son ƴewtidimo mon ji natal khalifa sall wiide tan kañum fala budde ma won candidat e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi so Allah jaaɓi ɗum ɗon noon e konguɗi makko tan caggal nde ganduɗa omo huccidirno e RFI naɓe ɗum ɗon noon jayde enquête ƴettiti ɗum o wi kadi kanko ne amana yewtude saaha foof e Karim Wade kono ɗum ɗon ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo saabu noon ko ganduɗa kañum woni droit ji mabɓe koɓe jeeyi ko koko tan ƴetta fawaye leydi walla mbiyen koko jiiɓa ɗum ɗon noon kanko mawo haaɓe hawa heeɓa kala ko ganduɗa mo foti ɗum habde haaɗe walla ndi mbiyen haala dañka e nder poste kañumne arama e oɗo subaka e jayde enquête wiide tan koko ganduɗa ko jiiɓodiral ƴewtinda hen e koppareji ganduɗa ina bonne no feewi toon to diwan mo poste to ha joni jayde vox populi kañum dawri tan ko wiide mandat troisiéme mandat mo président de la république ɓe mbi tan ko kanko gardiɗo leydi ndi noon o suuti konguɗi fatirde hen caggal nde ganduɗa lundiɓe deƴƴino e ɗiɗon konguɗi ɓe mbi tan ko ɗo joni ko surtude haala mataw saabi o suuti ɗiɗo konguɗi kanko gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe woni unis kamɓe ɓe mbi yette ko maɓe daro koyɗe ɓe mbiya ñetɓe hitande 2024 darade tan e wiide kanko gardiɗo leydi ndi Macky Sall o jeeyatake candidat ji ɗi darotoɓe ina namno leydi ndi Déthié Fall noon wi tan ko omo ganduɗa kanko woni président Macky Sall yo yodnu jaltugol makko e paale o yo wat feere ha yaltugol makko e paale o wona ko ganduɗa ana heddo e hakkillaji sénégalais ji kanko Moussa Sarr noon mo LD o wi tan ko omo ganduɗa kanko woni gardiɗo leydi ndi président Macky Sall omo tan foti o ruttaki caggal e konguɗi makko haalno hitande 2019 kanko Mohamed Diagne noon ko pôle mo présidentiel o jeeya e wiide makko tan hay goto darota ko wiide gardiɗo leydi ndi ko ni haalita walla ko ni waɗita ɗum ɗon ɓe jaɓata hen konguɗi Khalifa Sall ne ƴewtidama hen wiide makko tan inchallah ma won candidat hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e nder leydi meɗen yanamar noon koɓe haɗaɓe tan ɗum ko ganduɗa kañum woni seppo ɓe jogorno wadde hande goɗon seppo noon hande préfet o koko haari ɗum kono kamɓene koɓe daariɓe ɓe mbi ñett maɓe mbaɗa goɗon seppo e oɗo ñalawma aljuma hande jayde quotidien le quotidien kañumne dawri tan ko wiide ARTP ɗo joni tappe tabal ngal faade tan e opérateur uji woni joguiɓe banggal téléphone ji ɗo e nder leydi meɗen sénégal wiide ɓe namnama milliard uji ko saabi ɗum noon ko liggey mo ganduɗa rewani lawol walla ko kiliyaneɓe cohli ko ɓe keɓani ɗum ha saabi ɓe pawama noon e dow mabɓe alamanuji ganduɗa ene tolne milliard uji sappo e jeegom milliard mo ganduɗa kañum namna Sonatel e ko ganduɗa kañum woni milliard uji ɗiɗi piccal joyyi namna Free e milliard piccal ɗiɗi kañum namna Expresso kamɓe noon ne wawi wiyede tan ala fo jejjitaɗo hen caggal ɗum ɗon nene e jayde quotidien le quotidien jayde las kañum son ƴeewi mon ji hen tan
gardiɗo Sonatel kañum ina jooɗi ina addi konngudi muɗum kañumne ka caggal nde ARTP jetti tan fawe dow moɓɓe ko ganduɗa kañum woni namnade ɓe koppareje ɗeɗon koppareje noon mataw tan ɓe mbi ko kamɓe rewani lawol hay lawol gotol wadde noon maɓe ƴewto haade ɓe yobde ɗeɗo koppareje kamɓe noon e local hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase e ɗiɗi ɓe ganda kañum woni Halifa Sall e oɗo mo ganda ete ko kanko woni Diouf Sarr e tan Aliou Ndoye kamɓe natamoɓe nani ɗo kanko Aliou Ndoye noon o dari tan ko wiide e banggal ko ganda kañum woni yete secteur mo woni o woni pêche ma tan maɓe tottir ko tolne ujunnaje 10 motoraji ganduɗa yete ma totte ɓe ganda kamɓe goni awoɓe ɓe kanko Halifa Sall noon o dari tan ko ɓe mbi o suuti konngudi makko fanude ɗum e présidentiel woni ko ganduɗa yete soit taw yettade Jayde Les Échos kamɓe oɗo subaka hande ɓe dawri tan koye wiide ko ganduɗa oɗo ɓiɗɗo gorko ƴettuɗo yete ko ganda kañum woni laaɓi wi ɗum sehil muɗum mataw tan saabi ɗum ko ujunnaji 7 ɓe poɗodirtuno ɗum ɗon ɗon ko to diwan mo Keur Massar kanko bacci noon kanko tan mataw yuwi e koyngal oɗo mo ganda kanko wiyete ko sehil makko ni wiyete Ibrahima Sy ɗum ɗon noon woni ko ganda yete hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo rendiniɓe tan ko kalis huuɗo ɗaynowo ko ɗum ɗon rendiniɓe yete kamɓe ɓeɗo ɗiɗo o ne fotno tottude ujunnaje 7 ponnoɗo tottude ujunnaje 7 noon ko kañum yuwa laaɓi ɗum ɗon noon député ji ɗi ɓe gatti kamɓene e tan haalde nder moɓɓe kamɓe sarɗi wonɓe suudu sarɗiji leydi meɗen ko wiide tan hanki ɓe kiiri fuddade koɓe ponno wadde mana réunion ɓe ponno dañande toon yete saabi ngal kawtal tan ko ɓe mbino ɓe tardini ɗum ɓe mbi ko fonnoɓe arde jooɗoɓe garani ha saabi ni mataw omo ganda kanko woni Yetta Sow kanko nodda tawni hedde kanko nodda tawi o waɗi lawol waktuji ɗiɗi haade o yettade kanko Yetta Sow saabu ko ummotono ko toon to diwan mo Yiyen kanko Mame Diarra Fam o suuti konngudi faade tan e ɓe ganda kamɓe goni sarɗiyankoɓe leydi meɗen o wi yete réunion mo ganda fuɗɗa ko saga waktuji 18 kikiɗe saabi ɗum koɓe ganduɗa ene poti jooɗade tawtore ɗum tawtoraka ɗum e saaha foof kono ko noon yarata e suudu sarɗiji leydi men kanko Juliette Zengane o suuti konngudi makko fanude ɗum wi tan ko wona lawol ɓe ganda ko kamɓe goni fotɓe joɗanade askano saaha foof ɓe manka ha réunion ji mbawata dañde kanko Abdoulaye Makhtar Diop ne konngudi makko nani hen o suuti ɗum tan fanude sarɗiyankoɓe wiide wona lawol yoɓeteɓe saaha foof so réunion waɗi ɓeɗon fotɓe joɗade fotɓe arde darono ɗum ina manka ɗum ɗon ina foti ƴewtidede ko konngudi makko nani Jayde Les Échos caggal Les Échos garane Jayde gendire Le Soleil Jayde gendire Le Soleil noon ari tan koye konngudi gardiɗo FMI ina wiye Kristalina Georgieva kanko noon o wi tan ko Sénégal nani tan mataw aɓe jaadi walla mbiyen aɓena jarna gardiɗo leydi ndi liggey muɗum faade e coronavirus ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha saabi tan rafi o ustiɗo no feewi kono kadi e wiide makko tan Afrique ene foti dartade no feewi e banggal yete pingade saabi ɗum noon ko beele ma rafi o hollu caggal Afrique ɗum ɗon woni konngudi makko kanko Kristalina Georgieva e nder Jayde gendire Le Soleil garane Jayde L'Observateur noon ari tan e ko ganda woni yete losko waɗago faade central mo Sendou ɗum noon ɓe mbi tan ko dil kesso nani nder hen ha saabi wonɓe ganda jitama hen kono kadi omo ganda kanko woni ɓe gaddi hen kessa kaɗon kessa noon woni tan wiide yete oɗo wonko ganda rewani lawol e oɗon central ha saabi ko wayno panuji ina daña ko way toon hani courant ngakka ɗum ɗon noon no nani nder Jayde L'Observateur omo ganda kanko ni Halifa Sall Karim Wade ne konngudi moɓɓe nani nder Jayde nde wiide moɓɓe tan kamɓe ɓe ñagaki hay lawol gotol yafuya gardiɗo leydi ndi ɗiɗon konngudi nani Jayde L'Observateur ɓe mbi marche
mo frappe yana mar kañumne koko ganda ko haɗano kono noon ma yete maɓe jahen koyde jaam ɗum ɗon ne ko maɓe kuccodiri sattoɓe kabaruji ɗum ɗon ko hande wonata gam tan yaade koyde jaam e ko wayni kono noon ɓe garti kadi e oɗo mo ganda ko charitier tan juuɗo sehil muɗum nani nder jayde nde caggal ɗum garen e losko wongo ngo ganda waɗi ngoɗon losko noon fay tan e ko ganda kañum woni haala poste ɓe mbi nana tong tong tigui nana toon e nder poste ko haalis mo kalisaji ɗi ganduɗa mataw ko timmi duuɓi nogas ko noon tan rewnete kalisaji rewneta key lawol ɗum noon woni ko ganda ɓe mbaɗi ɗum woni kesa ɓe gaddi e nder jayde libération wiide mabɓe tan ɓooyi ñamlirde noon kalisaji ɗi ha ɗum ɗon ni koko yeehi ha wayno lawol e nder poste ha sahani eɓe daña caɗele yobde wona hen yimɓe koppareje mumen ɗum fo saabi ɗum ko kalisaji ganda rewane lawol ɓe mbi tan Alexandre François Manga kanko noon o ari e kalisaji ñamlede yimɓe ɗum noon faade tan e multi service mo Alamine e mo Moustapha Diop Mangini e kadi Africa Synergie Cheikh Alioune Souane ɓeɗon foof jeyama e ñamlaɓe ɗeɗon koppareje ɓe garti kadi e marché mo ganda koko sala kamɓe yana mar ɓe dari ɓe mbi maɓe mbat oɗon marche caggal ɗum garene jayde stade coftal ɓaali kañum uddata damal e oɗo subaka aljuma hande numéro battidiɗo e semaine o garen tan e ɓeɓi natal omo ganda kanko woni Edouard Mendy Koulibaly e Gana Gueye e oɗo mo ganda kanko woni Sadio Mané ɓe mbi tan kanko Sadio Mané o waɗi noon matchuji 5 ɗi ganduɗa yete ɗo joni o dartima kadi e hoolare arde hoolare hoore makko ɓe mbi Idrissa Gana Gueye noon kañum mataw tan yiiti kadi hoore muɗum kañum ne e ko ganda kañum woni nde fuɗɗorino niyete kanko Mendy noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha wona saaha mo foti woppude juuɗe makko yo nangu no feewi nanguɓe ha tiiɗi woni waɗonoɓe célébré waɗonoɓe célébré duuɓi temedere ɗi ganduɗa yette Jeanne d'Arc dañi ɗum ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko kamɓe koye mabɓe yoɓe dar baddi junggo e fandu koɓe jiiɗi ko mabɓe dañ ɗum ɗum ɗon woni konngol ɗi ganda ine tawe e jayde stade kañum uddi roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka aljuma hande en batta sona arde e eɓɓore wonde nde noon hande ko tan faade e oɗo mo ganda ko ɓiɗɗo gorko juuɗo laaɓi sehil muɗum saaha foof violence ine haale nder leydi meɗen oɗon violence noon ha joni tan ko hen keddittoɗen oɗo ɓiɗɗo gorko o nototo koye inde Facoumba kanko noon tan mo ɓuuri andirede noon inde Bathie ko noon o nototo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko kanko noon yiwi sehil makko biyeteɗo Ibrahima Sy kanko Ibrahima Sy no mataw tan o yiwimo koye koyngal ɗum ɗon woni ko ganda yete yuwande musde hani wiide docteur e bomo wawno wasde hen firtandu makko ɗum fo noon addi ɗum ko kamɓe ɗiɗo koɓe sehilaɓe kono noon mataw tan aɓe jogui comportement mo moƴƴani woni mbaadi ɗi ganda moƴƴani saabu kamɓe fof aɓe dilla yeyde drogue walla hutorade ɗum kamɓe ɓeɗon ɗiɗo noon nde ɓe mbaddi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Facoumba Ibrahima Sy ne joganimo ujunnaji 7 ɗi ganda ponno feccude ɗum e kalis mo ɓe jeeyirno yamba moɓe woni huuɗo ɗaynowo ko hakkude moɓɓe kamɓe ɗiɗo noon mataw tan kanko oya nde o leeli tottude sehil makko o woni Facoumba walla mbiyen Bathie nde o leeli tottude Bathie ujunnaje 7 muɗum ko nden mataw ɓe mbadde koye mabɓe kanko Bathie o yiwimo e koyngal e caggal koyngal ngal ha saabi woni gagnande musde ɓe mbi mataw ono laaɓiki yowrini mo wawno ni seftude koyngal makko kanko ɓiɗɗo gorko oɗon ha joni tan ruccitade violence ganda nane nder Sénégal nane nder aduna o hani wiye to banggal gongal semaine o foof mataw min ndewi haalde koye banggal violence uji gasata hay lawol gotol ko saabi ɗum jikkuji mbayli walla ko yimɓe ɓe joni neɗɗago manque mabɓe holko saabi ɗum ɗon hande woni namdal ngal ganduɗa ene foti jottede ƴewte walla haalte ko nedi ndi manque walla holko manque ɗum ɗon foof ko namde ɗe ganduɗa hande hay goto alana ɗum
jaabowol sabu sa ƴeewi ɓeɗo ɗiɗo kam ne mbawi wiyede ko ɓe gondani sagoji mumen saabu neɗɗo sino hutoro yamba e saaha foof ene hutoro dorog wondata sago muɗum e saaha foof saabu wonɓe ganda mandirdu ha so nangue wuuli ni koye mumen jahata wadde noon waɓe noon ina mbawi wiyede kañum gondani e sagoji mumen kono hande a ƴeewat sukaɓe ganda woɗa hen ɓe ganda cimmaki jarani mbaɗani haydara kono violence wonata tan koye ƴiƴam mumen te hande ko kañum ƴewtinda saabu so ƴewtindama hande ko keewe stade uji ɗi ƴewtindama hande ko keewe nder leydi ndi ƴewtindama hande ko keewi koko ganduɗa saaha foof namdal artal holko saabi ɗum ɗo holko wayli sénégalais ji ɗi holko wayli cikkuji ɗi saaha foof ko ɗum ɗon namdete kono ko wiyete ñande foof ko jaabowol ngol ko ɗum satti dañde hande beele koye nder galleji ɗi beele ko jinnaɓe ɓe hande ƴetti retraite beele ko sukaɓe jeehi ha ɓooyi jetti jikkuji koye mumen ɗum ɗon fo hande woni ko ganda hulɓinima en tout cas e nder leydi ɗi te violence o nani ɓuura yarude yesso nani wiye yo stade uji ɓuɗɗe yo football uji ɗi dartine nawetanuji eko way noon yo dartine ha violence o usto walla ha ƴeewe holko saabi ɗum kaɗo kadi artiɓe ganduɗa mbaddano koye mumen ha juwodira laaɓiji hande haɓoɓe hay so tawi ɓe ganda wonduɓe e sagoli mumen saaha fo sene mbadde ƴewtinte ko o nana yiiloyo laaɓi oya nana ƴetta hayre ne fiya oya te kala gañjo hen goɗɗo o ko jinnaɓe muɗum tampata hande so neɗɗo gaani neɗɗo ha ƴettama sokama nannamay ko ganduɗa kañum woni dumbirɗum ko jinnaɓe muɗum ndewata hen doga jaaha bang yo bang kañum mbatta pasuji kañum jahata ina ñaagoyo yaafuya kañum jahata ha tampa hen tawa an aɗani suuɗa boowal aɗani suuɗa aduna ne wawi wiyede noon saabu yete nadde dumbirdu kam wona joom yo Allah dandu en hen danda hen ɓesguli amen saabu koko ganduɗa welani ni muusi ɗum ɗon noon il faut sukaɓe saaha foof ina miijo ngal ɗon banggal gam wallidde jinnaɓe mumen e oɗon kadi sara woni yete jinnaɓe hande yo gon dogoɓe ñamde yo gon dogoɓe yardu ina goƴi e galle no finiri fawa barme tawa sukaɓe nene to kañumen ina jiilo no haare ina jiilo tukko te sa yilima haare tukko ko fonno nattinede e galle ko foof ma ƴette waɗe pasuji aɗa ƴeewore ɗum walla aɗa nawandire ɗum bottari yo jigio sukaɓe mbatte ɗum ɗon hakkillaji violence o itti ha laaɓa ceer ƴetten ɓerde amen ɗe mbaɗen hen muñal gardinen hen muñal saabu ko neɗɗo muñama ko wiyetemo muñani cuurki fo heɓata ƴulɓe koyɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka aljuma hande wiide tan yo Allah waɗanen jaam e kisal heɗenno en hande noon ko banimonte Baysata Ndiaye Baba Moussa Niang arani heɗenen banggal caméra o ko Ibrahima Thiamban.